Alaikum warahmatullahi wabarakatuhu bandiraɓe fulɓe, mi salmini on kala ha gonno fo nder addunaru. Mi yelo on beeti jam ma bo on kirti jam. Min wiyete Adam Harun. Hande bo emi taski tindingo en dow kuje ɗiɗi yahugo tati. Arande man ni mi tammi tindingo en misalu man goɗɗo to e mari téléphone mako, nden téléphone mai ɗo nga salata hosugo pisji ɗiɗi. En tawan yake feere goɗɗo ɗon mari pisji tati yahugo nayi, nden bo ɗi pat himɓe andi rimoɗi e noddamo, nden bo téléphone goo o mari. Yawwa, mi tammi tindingo en lawol no a watta a pisji maɗa eɗi jooɗi ha saare maɗa, a connecta ɗi be téléphone maɗa, ko da ɗi ngala nder téléphone mai to ɓe ewnima, to goɗɗo ewnima ni sai ɗum sona e téléphone maɗa ngamai notoɗa boldon be mako bo dedei no hani. Yawwa, sai lawol ɗiɗaɓol. Lawol ɗiɗaɓol bo mi tammi tindingo en lawol ngol goɗɗo tokkata hefta tefanayɓe ɗum debbo. A tawan goɗɗo emo mari debbo mako, nden woɓɓe feere e ɓaaro e ewnamo e téléphone tefamo ni ɓe gewtida. To a yerdaki man ni man ɗo mi tammi tindingo ma lawol ngol a tokkata a hefta a connecta ɗum be téléphone maɗa, warta to ɓe ewni debbo maɗa ni appel man waran e téléphone maɗa an, a wawan yi'ugo ɗum wanejo kazajo ewnimo, a wawan notago appel mai bo nana ko oɗo mai wiyata. Nonnon ko bana derke en, a tawan derkejo emo mari muygal mako, nden yake feere to ewni muygal mako sai a tawa ko nde ɗon do appel feere, to ƴami ɗum bo sai hollamo be sobiraɓe am mi yewtiditta. Yawwa, mi tammi tindingo ma lawol ngol a tokkata a connecta ɗum be téléphone mako, kala ewnuɗo mo fu a yiyan ɗum wane ewnimo, a nanan dedei ko a nanan bo dedei ko ɓe mbidata, ko ma ko oɗo mai tammino wigo mo. Kanjum fu mi tammi tindingo en dow lawol man. Yawwa, lawol dedei ko larani appel man ɗo ɗum laabi ɗiɗi. Mi tammi tindingo en lawol arandewol no a tokkirta nder paramétre a waɗa ɗum, e lawol ɗiɗaɓol bo mi tammi tindingo en no a waɗirta ɗum, kanjum bo ɗum je code ma bo mi wiya code. Bandiraɓe fulɓe, miɗo siftinora on ha joni, to hande on arande maɗa warugo ha channel ngol ma bo mi wiya channel ngal innitirangal Jaigol Pulaku TV, ko ma a warino a meɗi warugo lara dedei komin callinta ɗon, a yejjiti a waɗai subscribing ma bo a abonayi ha chaine mai, miɗo siftinore a laragal jungo maɗa nyamo les seɗɗa a laran bindi boɗeji ɗon, to téléphone maɗa be français woni a laran ɓeɗo vindi abonné, sai a mema dow abonné mai ɗo, to a memi dow majum ɗum waddante kungel feere bana lenguru, a mema dow magel a yiyan koye garti hankoye ɗiɗoy, sai a mema dow ngel mai arandel ngel dow, ngam to min kala nde min gaɗi vidéo ko nandi be banni fu ɓe gerɓonoyte message ɓe kolle min gaɗi vidéo, sai a nasta a lara kadin a botoro be majum. Téléphone maɗa to be anglais woni ma bo mi wiya be english, a laran ɓeɗo vindi subscribing ha bindi boɗeji ɗi mai ɗi mi wimagal jungo maɗa nyamo les ɗon mai, e ta yejjita poto vidéo mai ngol fottanima a waɗa liking, a danna liking, a yiyan ɓeɗo gaɗi kolel ni. Yawwa, sera ɗon ngal jungo maɗa nano, hangel bo sai a mema dow magel kadin, e a waɗa sharing bo a yerɓana bandiraɓe maɗa e sobaɓe e wawraɓe, ngam hamɓe ma ɓe ndara ɗum ɓe botoro be majum. Ngam mai ta mi duɗɗinana on surutu, tokke yam ha nder vidéo mai daron dedei no ɗum waɗirte. Yawwa bandiraɓe fulɓe, on tokkoyi yam bami tindini on jotta a waɗa ɗo ɗum téléphone maɗa ko ɓingel maɗa mai je giɗɗa ɓe gerɓonoyma appel ha téléphone maɗa nga, ɗo on téléphone maɗa je giyoton ɗo, hanjum on téléphone maɗa an. Ɗo bo ɗum téléphone ɓingel maɗa ko debbo maɗa je giɗɗa to ɓe ewnimo appel mai waranma ha téléphone maɗa. Yawwa, joni hedde ko gaɗin ɗum accu ha mi fonda ewnugo téléphone ɓingel am mai ko debbo am, misalu man ha giya to mi ewni ɗum yahan heɓa tabbiti non tawo, misalu man miɗo ewna jotta. Yawwa, ayi ay appel mai wari ha téléphone mako, ayi ɗum sona déjà, ɗum soni ha téléphone ɓingel am mai ma bo ton debbo am. Yawwa, to arande mai to a wari nastugo a nastai babal ewnugo ɗo, babal ha a windata numéroji ɗo appel ɗo, ɗo to a memi sai a lara dow ton a tawan toɓɓon taton, nda toɓɓon taton a yiyata ɗo, sai a mema dow makon banni. Ɓawo to a memi dow mako ɗum waddante banni, sai a mema dow ha ɓe bindi setting catol tataɓol ɗo, a mema dow setting, to a memi dow setting ɗum waddante banni, sai a lara bindi ɗi mai sai a sufta catol tataɓol hangol ma ɓeɗo windi calling account. Yawwa, sai a mema dow magol banni. Ɓawo to a memi ɗum waddante pisji maɗa to ɗiɗi gonɗi nder téléphone mai, to ɗum ha Cameroon ma MTN ko be Orange ko Nestel, to ɗum Nigeria ma ko Glo ko MTN an kam je gadda fu, sai a sufta pisel ngel ɓe ɓuri noddirgo mo hanko mai ɗo ɓingel maɗa ko debbo maɗa, sai a sufta pisel je ɓe ɓuri noddirgo mo, min accu ha mi sufta ngel arandel, misalu mi waɗa hangel on ɓe ɓuri noddirgo mo, pisel ngel arandel ngel dow. Yawwa, ɓawo to mi sufti banni ɗum waddanay yam, ayi ɗon bo sai mi sufta catol tataɓol ngol ngol ɓe windi calling forwarding tataɓol hangol ma. Yawwa, ɓawo to a sufti jotta ɗum waddante banni,
ɗum waddanima ɗo a yi e ɗum holluma ɓe ngaɗa ko yerɓonoygo ma appel to kala nde ɓe noddimo fu a yiɗi a heɗito appel man na, ko bo a yiɗi sei to téléphone mai e woni busy. Yawwa an bo nde a yiɗi a waɗa ko heɗitago kala nde nodduma fu sei a mema chattel ngol arandewol, a yi e ɗum woni off sei a waɗa ɗum on sei a mema banni. A yi to a memi ɗum waddunoyima babal ha a watta numéro, to min deja numéro ha mai ka arti e ka joɗi, numéro ha téléphone am. To an to a wari ɗo sei ngaɗa numéro téléphone maɗa, yawwa a winda numéro téléphone maɗa, a tabbitina bo to a windai numéro téléphone maɗa a waɗi code je lesdi ndi gonɗa, misal to Cameroun gonɗa a waɗa +237, to ɗum Nigeria bo a waɗai +234, yawwa ça dépend lesdi ndi gonɗa fu sei ngaɗa code man sei a winda numéro ha mai. To a waɗi windugo numéro ha mai bo numéro téléphone maɗa nga, numéro téléphone ma an gattata ha téléphone ɓingel maɗa ma bo téléphone debbo maɗa, yawwa on to ɓe noddimo sei ɗum waranma ha téléphone maɗa an. Mi tammi a fami. Ɓawo to a timmini sei a mema dow ɗo, to fototiri a dursai numéro ha mai bo sei a nasta ha a yiyata ba nengel ɗo, to a memi ɗum waddante nda numéro ji maɗa, to eka nder no téléphone mako mai sei a waɗaka, to a waɗi ka banni sei a wurto. To ɓawo to a wurtake ɗo sei a mema dow ha ɓe kolli turn on, sei a mema dow majum. Ɓawo to a memi dow majum a yi ɗum waddunoyima banni, deja e ɗum holla ɓe ngaɗai ko yerɓugo appel oɗo mai ha téléphone maɗa nga, ɓe ngaɗai ko yerɓugo appel mako ha téléphone maɗa. Joni accu ha ponden ewnugo gi'a to téléphone wa nga e ɗum yahata, jotta ha mi ewna gi'a yerɓi numéro mai, a lari appel mai hanko on ɓe noddi amman ɗum wari ha téléphone maɗa, numéro debbo maɗa ko ma ɓingel maɗa ɗum ewni ɗum wari ha téléphone maɗa an. Yawwa to ɗo on lawol ngol tokkata to ɓe ewni debbo maɗa ma bo ɓingel maɗa, artamo andugo ɗum moye ewnimo, ewnuɗo mai to ewnimo bo a wawan kosa notoɗa appel mako mai, ma bo mi wi'a call mai, a noto call mai a nana ɗum moyejo ɗume o wiyata. Ɓawo to a timmini a yiɗi ittugo ɗum bo jotta kam a loroto nasta banta lawol je tukkunoɗa gaɗɗa ɗum mai ɗo ha toɓɓoy tatoy koye dow ɗon a mema dow makoi, sei a nasta tatabol setting ɗo a mema dow magol, sei a loro a mema callin account, ɓawo ɗon sei a sufta pisel ngel mai ngel suftunoɗa ha arande, sei loroɗa sufta call forwarding je suftunoɗa nane manni, ɗum waddanote banni sei a mema dow off ɗa'e, ɗum waddante banni min ayi neɓi komi itti numéro ha mai, an bo sei a mema dow turn on ɗo, diga ɗon shikenan a itti ɗum kadi, ko da ɓe noddoyimo ɗon ɗum waddantama an. Yawwa bana giɗon en timmidi be lawol arandewol, jotta sei lawol ɗiɗabol. Lawol ɗiɗabol bo ɗum lawol on ɗum ngol ɗum hutinirta be kode on gatta, jotta misalu heddeko mai accu mi tabbitina on en itti callin forwarding ɗo, accu ha mi nodda numéro ha mai, ma bo mi wi'a number mai gi'on to appel mai ɗum nastata, jotta a lari ha appel mai ɗum nasti ha téléphone debbo am mai ma bo ɓingel am mai, sei a nyifa. Yawwa a tabbitini mi itti callin forwarding mai, yawwa sei lawol ngol code ɗe mai. To a wari waɗugo code man ɗo a memai code mai banni arande a waɗai étoile bana giɗa banni, sei ngaɗa ɗiɗi go'o, sei ngaɗa étoile, sei ngaɗa numéro ha maɗa gonka ha téléphone ha kanɗa, misalu man ha mi waɗa numéro am, ayi mi waɗa numéro am banni, mi waɗi numéro am mi timmini sei mi loro mi waɗa étoile, to a timmini waɗugo étoile sei ngaɗa sappo e go'o sei ngaɗa diése, to a timmini sei gerɓa banni. A yi ɗum yerɓi deja ɗum holliyam ɓe kolla alama ɓe ngaɗai ko yerɓugo appel oɗo mai ha téléphone am ganɗa e, a yi to a lari dow ɗo daɗɗum e ɗum holla aroyel fere e ɗum holla ɗum yerɓai appel mai ha téléphone wa ganɗa e, to a lari boɗɗum. Jonta accu ha mi ewna numéro debbo am mai ma bo ɓingel am mai gi'on ha appel mai ɗum nastata, jotta mi ewna, yawwa a lari ha appel mai ɗum nasti ha téléphone am, ha téléphone am ɗum nasti, na ha téléphone debbo am ma bo ɓingel am. Jotta to a lari a seka ɓe ngaɗanima banni man ɗo, to a yiɗi a taskito a hefta ɓe ngaɗanima goɗɗo e wodi tokkuɗo waɗanma banni mai na, sei a wara sei a mema étoile diése ɗiɗi go'o sei a waɗa diése sei a yerɓa. To a yerɓi banni ɗum waddante ɗum hollete nda numéro ha kam, numéro ha ka eka bibiyoma, mi anda no mi wi'irata bibiyoma be fulfulde, numéro ha ka eka tokkuma eka heɗito dedei ko yewtititta be himɓe fu. Yawwa to a yiɗi ittugo ɗum a yiɗi itta ɗum, to a waɗi sei ngaɗa étoile diése kadi sei a waɗa ɗiɗi go'o sei a waɗa diése sei a yerɓa, to a yerɓi banni joni ɗum ittake ɗum hollima a itti ɗum. Jotta misalu to en ngarai no ngaɗen étoile diése 21 diése, to a yerɓi ɗum hollete, ayi ɗum holli jotta wala nomba larata dedei heɗitoto ko yewtititta be himɓe, ɗo on joni to a waɗi lawol ngol a itti ɗum kenan, wala goɗɗo foti heɗitoma. Misalu jotta accu ha mi foda ewnugo numéro debbo am mai ma bo ɓingel am gi'on ha appel mai ɗum nastata, heɓa tabbitina en itti ɗum.
ayi ha appel mai ɗum nasti. Yawwa bandiraɓe fulɓe, mi tammi a laari laawol koyngol ngol tokkata kefta tefanayɓe ma debbo ma bo derkejo o laari laawol ngol tokkata o hefta tefanayɓe mo muygal maako. E nonnoon laawol ngol mi wi on no goɗɗo tokkata hawra pis muɗum bo misalu e mari pisji 3 ko 4 nden bo téléphone gotel mari laawol ngol ngol mi tindima a tokkata a hawra numéro maɗa e numéro debbo maɗa warta to ɓe ewnimo appel mai wara ha téléphone maɗa. Laawol mai on a tokkata to a mari pisji 3 ko ma 4 a waɗa numéro hokka mai koda pis mai e ngel sare ngel resi to ɓe ewnima appel mai wara ha téléphone ngaɗo a noto e on gewtida be himɓe moɗon. Yawwa ɗo en gari ragare vidéo meɗen ma bo mi wi'a tindinore nde tindinten dedei no goɗɗo naftirta be majum. Mi yelo on paami to wodi ko goɗɗo ƴamtoto nder majum bo nda numéro téléphone am ɗon, on mbawai matugo am numéro ka WhatsApp ka Sénégal be ka Nigéria, kala ka on mati am ha maka fu ɗum ka WhatsApp on mbawai heɓugo yam. Wassalamu aleykum bandiraɓe fulɓe, on jarama.